so yama debe non wodi ko mo yiani mo kono nanani mo ala gorko pullo mo tubo ko be mbiyata ni on jorfu mbima gaydi kono wallahi fulbe e badde ne semena tan gandi kam dum an ɓuura ñande sembe an ɓuura ñande dakaru an ɓuura ñande patron wuuro sire diya ali tambadu an ɓuura ñande duude gorko pullo mo mbiyatmi lion fils de lion olof njaay nena juddu bu rendi ak baye to pullo faadi ci borom gayni bugul bu ngi pullo junde ko godere mo bu jot ala ci ref ni ko sey jam en tamini monsieur le maire Abou Thimmo maire liggiiɗo commune muɗum jonnuɗo wuro muɗum tolnuɗo sahaa muɗum wonno ɓe wima lamɗo ko nagge so ɓe ɓiɗatake nde ñametake weddade en dagui a noon banɗen ɓe beddata on deɓe neɗɗo yodan sahaa tan e haaltoɗe sahaa ɓe mbi haaɓe wari mo ala sahaa kono haaɓe ɓuuri wadde ko dañƴo sahaa mo dañani haaltoɗe sahaa allah rokkima sahaa maɗa ha timmi ndenduɗa e bande en ala artiste mo natani ɗo e semme tugande ma ko guila bamal ha faydes fono ko sababude ma seydi diallo goto wawa wonde wuuro kono wawi wonde jikki wuuro wawa wonde leñol kono wawi wonde jikki leñol dede allah waɗimo jikki semme dede allah waɗimo jikki banden dede allah waɗimo jikki leñol jammaji kewɗi noon kiirama e nder semme mire maɗa e Hamady Paty Konté leydi moƴƴi minde ma Issa Kadibou minde ma Issa maɗa Samba Diallo mboɗeɗi feelaji ngawdi suuɗe sabare natamade Diallo nange wulaji goto Allah waɗi sembe kono deba waɗi sembe wonnoon temedere million compte bange ko ñalade moƴƴere wawi ɗum temedere uddere poste ko ñalade moƴƴere wawi ɗum mbaɗde ha heewa ne ko ñalade moƴƴere wawi ɗum arno ko duuro kam a daragal ko tugere e dugude kadi fof ma gon inchallah rokkima saaha fewdu saaha ma min de noon woto hen ɗahiri Mamadou Alpha Hassane mbiyama lamɗo bose e kuumen leñol ɗahiri Farmata Kodi Samba ɓolel ɗahiri Mamadou Alpha Hassane ɗahiri Farmata Kodi Samba ɓolel ɗahiri mo ceerno Amadou Dabiya ɗahiri mo ceerno Bocar Alpha
tare ultimo jom do kan 8 millions 200 000 audience a hujji ko mbaw ko tawaade wala jeddi gitari yore on wi helam da bosse ko mil ni on ne dit 7 millions 200 000 tawi men ayide a woti 7 millions 700 000 dum fode min toro do min jindira jiido jaay Mamour Salif Mamadou Mamour ñede wuddure lewe jaay albarka les 16 9 mois année 2025 timanta o hayde manda amri banque de l'habitat Ourossogui 1 million francs CFA do mako masaba yaraba kono fana do ragal ala diri ko ngoy asin taade ma ham jabrella be mi mo Mamadou Huley Mamadou Ibrahima Sakho biyama amude mi onon so tawi ngoli wuli ceede ñawli ngataali faabe ndugo kata hangari yo tedade wiidi yar ceedo mo dokta ceedo mo hulata ko ndugo lilta yaata ceedo ceedo ñede no wadi bulo bulo yurɓede ko mine maɗa Samba Diallo noti Amadou Abdoulaye Wan Diama Beles o toro ɗum leñede lowbaɗe